hande bonuru kullu mi yotti garwago dalila mer umaru men nobe wattama alhaji sando mer amin apurdo sembe mabbe nobe wattama de awartiri garo hande bana pari nobe wattama baba am nobe wattama nane ma duniya ru sebe munyalle gondalle bibbe maru sebe munyalle mo awalli to afiji warta taganyuma ko de ya duniya ru sebe munyalle nobe wattama alhaji sando mer amin de arti garwa de se warti pari labiɗo laaɓi mboɗi to a salifu a ɓesdi jangirde boko be arabiya fu ngam ɓiɓɓe garwa janga nden ɓesdoya komin garwa deuxiéme warti balelewal ndeɗo yeyna jalibita wo'ina garwa men to ardungal umaru sanda mer amin ko moye jolari mo andi goɗɗo gonga woɓɓe to laari mo wiya annora dina woɓɓe bo to laari mo wiya giwa mbaroga min kam mi wimo maaliya ɗum jawmo jawɗi to a yiɗi a wiya mo konal ɗum lekki awdi alaji sanda ɗum yebbam yaadu lesdi umaru sanda allah ɓurne no gonda hakusani baba min wi nobe wattama yo hikka dole maɓɓe se ɓe yettama haytande sali garwa deuxiéme mi wi onon wurti premier ha niveau régional hedi vuwalota laɓɓina nder garwa men alaji sanda a woodi himɓe tilimɓe lallay komin maɗo hawri himɓe tiɗɓe nga adilijo baba nda hawri woɗɓe nden yettore dow maɗa timmatako aɗo walla himɓe ɓuri temerre sappo nde hitande yalti fuu sey wallinde maɗa ha time en kamɓe fuu nga ɓe janga boko aɗo walla laafuɓe usta laafere maɓɓe aɗo walla tampuɓe ha be ngordubi en ko ala mayno fuu ɗum wowande maɗa wallugo laafuɓe wumɓe be ngordubi en evre social kam an lamba gotel alaji sanda umaru sanda mer sanda gorko munira baba sare munira hajja munira debbo haali gorko mum hajja munira RDPC en haut RDPC vive son excellence Paul Biya RDPC bravo bravo parti RDPC sikangendam komoy jofuɗo windama daga allah moɗon ko ɗume hoddirama geɗe mako heɓatama fuu a taskinama andalle dabare waywayɓe ka hisnatama andu shani duniyaru sebe muñalle gondalle ɓiɓɓe adamu ay se muñalle allah hokkimo e an bo ko a wawata allah maɓɓitinimo an bo ko habdata ngamo allah hokki ka ando soynata allah arti wuji umaru sanda ka furɗata allah on ɗo nyamnamo ando laafata ɗum allah riski mo ando timmata umaru sanda lallay a yetti haaje nga wallinde maɗa baba ɗuuɗi masinta en firme en ɗo yetta hokkiɓe beloji hikka basoji koromje école ɗuɗɗe koromje 100 ngam a senda jama'aje garwa yetti allah waɗu barka pattule feere bo a sendike kena pepji sahumaɗa lesdi feere se jawmo lesdi umaru sanda woɗi hali masinta umaru ɓernata umaru laakata umaru turtata umaru jambata umaru baba tampuɓe dawa hofna laafuɓe hakusani baba min wi nobe wattama yo hikka dole maɓɓe se ɓe yettama goɗɗo sinkanta ko sanda o wallitay ngawo tilminay hande fangel duniya ngawo andi ngel duniya ha duniya ko hokkima on woni je lahira kanjum sendirmo be jame jawle feere umaru sanda koncunu ta fasutu allah arti eltanima ta fasutu pompe foralji
koromje kolji lese opitoji be defte Qur'an ha be tapiji fourniture scolaire je atime en keke na pepji baskur en firme